اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Al-Fatiha. Njanngen Salaatul Fatihi. Pawen heen Qul huwallahu ahad laabi 11. Ɗum ɗoon noon, ngannden famɗaani. Sosnoo mawluudu o ko Alajji Demba Binta Wat. Ɗum ɗo noon sosanoo kadi ko Champ de Course. Kanko e baabiraaɓe men fof. Kanko e enen ɓesngu jooɗiiɓe ɗo henna ɓe e baabiraaɓe mumen. No Ablaye wii ni, ene reɓa, ene reɓa. O wii no mbiruɗen naane ni, ene reɓa, ene reɓa. Haa yetti ɗo. Haa yetti hannde e juuɗe mooɗen. Minen kam gila nde sosaa nde. O wii gila nde sosaa nde. Amin sukaaɓe. Amin pamɗi duuɓi. Kono amin, komin joddo e maɓɓe. Kono amin taweteno, amin joddo e maɓɓe. Won yaaɓe heewɓe. Heewɓe noon njehi e hakkundere nde. Won heen heddiiɓe. Kono kadi won heddiiɓe. Min o kaaloowo. Min kaaldoowo e mooɗon o. Sinno ko sagam. Sinno de ko sagam. Mawlud alaa ko foti. Mawlud alaa ko foti. Mawlidin Nabi sallallahu alayhi wa sallam. O wii mawninde jibinande Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Nelaaɗo ko mawnuɗo tan. Nelaaɗo noon ko mawnuɗo tan. Jiɗɗo mawnude fof mawnina Nelaaɗo. Jiɗɗo fof noon mawnude, mawnina Nulaaɗo, mawnina alhaali Nulaaɗo. Nelaaɗo kam ko mawnuɗo tan. Nulaaɗo kam ko ko gasi mawnude. Kadi so joomum ene waɗa ɗum. O wii so tawii joomum ene waɗa ɗum. Ko joom chance. O wii on de yo anndu ko joom chance. Ko joom chance tan huccata e ɗee ɗoo geɗe. Ko ɗum joom chance tan Allah huccinta e ɗee ɗoo geɗe. Eɗen njetta Allah noon. Eɗen njetta Allah. Eɗen njettana Alaji Demba en Allah. Eɗen njettana Alaji Demba Binta e ɓe o sosdunoo alhaali o, kamɓe fof eɗen njettana ɓe Allah. Haa yetti Baaba Siley en. Haa yetti ɗo Baaba Siley en ɗo, enen ko ɗoon kebruɗen. Haa yetti. Haa yetti ɗo njaaraten hannde ɗo. Eɗen njetta heen kadi neene men. Eɗen njetta kadi neene meɗen. Khadijatul Kubra. Khadijatul Kubra, hono Khadija mawɗo. Omo ƴetti jikkuuji tokara makko. Omo ƴetti jikkuuji keewɗi e tokara makko. Sinno ko sagam. Sinno ko sago noon, mi waala joddaade e mooɗon ɗo. O wii mi daña e ko dañetee ko. Kono noon jonnde nde ɓanndu ndu hattanaani ɗum. Kadi noon kadi mi waawaa waasde arde. Alay sago mi tawtore. So tawii udditaama waɗaama duwaawu. On, minne kadi mi ñaago on duwaawu. Njaafoɗon kam mi waawa joftoyde sabu ɓanndu ndu jaɓaani jonnde juutnde nde. Ɓanndu ndu jaɓaani jonnde juutnde nde. Ko ɗum tan o yinnoo haalde. E gantinande on. Ngantu kadi ko peeñɗo. Hannde e oɗo sahaa. Ko ɓuri heewde ko, ko aljuma keewmi yaltude. Heen sahaaji hay aljumaaji ɗi mi faɓɓa ɗumen, hay ɓennuɗo o ko mi faɓɓuɗo. Khayrul kalaami, o wi ko ɓuri moƴƴude e haala noon. O wi koko famɗi ko tawa ene tindini, ene findini. Ɗum noon wadde ndaɓɓinoɗen tan e haala he. Kamɓe waɗnooɓe ɓe. Kala ko dañaa heen. Aɓe peccoo heen. Haa noon ɗo haaɗa haaɗi. Ko Nulaaɗo alayhi salatu wassalam wi noon. O wi, "Man sanna sunnatan hasana." O wi on perɗo laawol ngol ngannduɗaa ngol ko laawol moƴƴere dañate heen. Omo daña baraaji laawol ngol o feri ngol, omo daña kadi baraaji dewɗo e laawol ngol o feri ngol. Wadde noon enen fof eɗen daña heen baraaji. Kala ko dañaa heen ena yona. Wadde noon mbaɗen duwaaw o, paamen noon duwaaw o ko maayɓe meɗen e maayɓe juulɓe meɗen, haa teeŋti noon e ɓeeɗo sosnooɓe ɗum ɗo ko njogiɗen hannde eɗen paarnoroo ko. So neɗɗo janngi Fatiha o haa timmi, Qul huwallahu ahad o, laawol fof yo ardin bismillahi rahmani rahim. Njannga ɗum haa sella. Paama kadi ɓe mbaɗanta ɓe ko ñamaande, ka joɓeteeɗo caggal ma. Ka joɓeteeɗo caggal ma. Ɗo ɓe ndewi ɗo. Oto Allah yawnude, kono enen fof ko ɗon ndewaten. Bisimilla, ɗum noon Fatiha gootol, Salatul Fatiha gootol, Qul huwallahu ahad laabi 11 gonduɗo e bismillahi rahmani rahim, ngudiren Salatul Fatiha. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. آمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. آمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. آمين. اللهم ادفع عنا وعن المسلمين. آمين. اللهم اجبر حالنا وحال المسلمين. آمين. اللهم استر عوراتنا وأمن روآتنا بجاه سيد المرسلين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين. والحمد لله رب العالمين. آمين. Imam wiyen dokkuɗen duwaaw, mbaɗanen mo Fatiha e Salatul Fatihi e Ayatal Kursi e Qul huwallahu ahad. Yo Allah rokku cellal, yo Allah junnu balɗe, moƴƴina battane. Enen ne yo Allah waɗan en kumtal haaju, yo Allah sellin en, sellinana en golle ɗe kadi, yo Allah jaɓan en. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم إنك تعلم حوائجنا فاقضيها، وتعلم أمراضنا فاشفها، وتعلم مهماتنا فكفها. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Njaafoɗon noon, ene waawi konnguɗi ɗi ɓurta seeɗa, kono noon mataw ko liggeede e meɗen tan. Ko adii fof ko almuɓɓe ɓe. Eɗen mbismo ɗo henna Ceerno Amadou Siré Sall, omon ɗo e jonnde nde. Eɗen mbismo Tafsiru Dieng, mi sikku so tawi one waawi o fayti kam, kono min mbaddino yewtere wootere ɗon ɗo radio Fulɓe ɗo fewte Ceerno Banaaji. Ko huunde ɓooynde noon. Gila nden mbayruɗen yiinirde, jiinirɗen ko ɗo rawane ko jiinirgol daɓɓungol. Fadel, on ne kadi ne bisme. Eɗen mbismo e denndaangal Cubalel Lawnaaɓe, eɗen mbismo e denndaangal hoddiiɓe e banndiraaɓe e musidal. Eɗen mbiya noon almuɓɓe ɓe, bisimilla maɓɓe. Almuudo noon ko kañum satti wonde wona ceerno. Neɗɗo noon so wiyaama almuudo, omo waawi sikkude ko gustaaɗo. Kono biyaaɗo almuudo o, ko on mawnina. Sabu so tawi gooto e men yalti hannde ɗo e caali he, walla ni ɗo e caali he, omo yiiloo ceerno, hannde tan o dañat ceerno. Kono gooto e men so ummiima hannde alaa almuudo, ene yiiloo almuudo, ene waawi waasa dañde almuudo. Kono dawruɗo dañde ceerno, o dañat ñande heen ceerno. Kirndiiɗo dañde ceerno, o dañat ñande heen ceerno. Kono dawruɗo dañde almuudo, ene waawi joftude o dañaani almuudo. O dawa janngo kadi o dañaani almuudo. O dawa ɓaawo janngo o dañaani almuudo. Ɗum noon, oɗon mbiya bisimilla mon, tanta ko tanta mooɗon. Eɗen ñaagoo tan, eɗen njogii yeewtooɓe, eɗen njogii janngooɓe. Kadi enen fof ken almuɓe. Ɗum noon, kala biyaaɗo tan yoni, waasa hefteede, waasa teetteede. Ko ɗum tan ñaagoten almuɓe ɓe. Ɗum noon, eɗen mbismo denndaangal ɓesngu ngu kala. Fedde kees nan ɗo, ene ari e innde wuro ngo. Wuro ngo fof ari, kono fedde kees so ari tan, wuro ngo fof ari. Ɗum noon, eɗen mbaawi fuɗɗaade hankadi, inchallah. Mi rutto e sukaaɓe wonnooɓe heen ɓe. Ma delloo leen micro bi. Ma wax tuuti li ma wax mooy, ñu ngi leen di dalal jàmm yéen ñëpp. Ci suufu tànt bi, ñun ñëpp ñoo fi yem. Benn sëriñ lañ fi am, muy Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ bi nee na léegi, ki Yàlla baaxee rek, moom lay nattoo ngay màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndaxte Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa màgg ba pare. Koo xam ne kii balaa muy ñëw ci àddina, La ko Yàlla subhanahu wa taala màggal, kooku ñi nekk ci àddina bu ñu ko buggee màggal, ñoom ñoo bugg a màgg. Ndaxte Yonent mi alayhi salaatu wasalaam dafa ne, ñiy toog ci jataay yu mel ni, boo fa ñëwee dem sa yoon, leneen moo la fa indi woon, malaaka yi bind na yow de bokkoo ci. Yàlla ne déedéet, boole leen ko ci, humul qawmu la yashqa minhum jalisuhum. Ñooñey nit ñoo xam ne ñi cuuraay kese lañu. Ku leen takk boo jëndul sax nga yóbbaale xet gu neex. Kon Yonent bi loolu la, ku ko jege rek yóbbaale xet gu neex. Cerno Alhaji Masaidu radiyallahu taala anhu dafa daan wax ne, boo leen tafoo am lu tekkee ko ci ñoom, ñëw tafu la. Lii jóg ci ñoom nag ñëw tafu la, mbaax kese lay doon. Kon tant bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, dinañ delluwaat ci yéen. Waaye li ñu doon wax rek mooy, bari nañu ay jàngakat, bari nañu ñi war a waare, bari nañu ñi war a jàng alxuraan. Kon nag képp ku jël micro bi rek, bu ma la defee signe rek, bugguma nangu micro kenn, kon nga xam ne rek ñeneen ñi dañ caa war a mos. Kon ñu ñëwaat ci yéen rek, incha Allah, bu ñu leen defee signe rek, ngeen arrêté bu soobee Yàlla. وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. O wi, "Law anna rabbal wara", so tawiino oɗo jeyɗo bindi o woni Allah tabaraka wa taala. Sirra ɗariqi ara, laawol Seexna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Kala ko haalata heen ko, won ko ɓe keddi. Ko ɓe keddi ko noon, so tawi Allah hollino en ɗum, o wi men gadondir ɗum, gadondiral. Keɗoɗee ɗo no feewi, gadondiral. Waɗi ñalawma gooto, bojel fotti e fowru. O wi, "Kaw fowru?" O wi mo, "Naam." O wi, "Min de a hirsini kam." O wi, "Ko woni?" O wi, "Mi yiima naane aɗa ridde. Aɗa waawi, kono noon aɗa waawi dogde." O wi, "Nde njiiɗa mboɗo doga nde, mi riddete walla ko mi didduɗo?" O wi, "Njiimi kaɗa ridde kay." O wi, "Wadde a annda ko mbawmi dogde ko. Taadi njiiɗa ko mboɗo ridda, a annda ko mbawmi dogde ko. Ñande kawruɗa mboɗo ridde ko ñande hen gandata mboɗo waawi dogde." Wadde kanko kaw bojel o wi, "Fowru wonde njiimi kaɗa ridda." Fowru mi wadde, a annda ko mbawmi dogde ko. Ñande kawruɗa e mboɗo ridde, ko ñande hen gandata ko mbawmi dogde ko. Ay oɗo joom deftere nde o wi, so tawiino en kollaama ko woni e laawol Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, men ngadondir e laawol ngol hono no diddaɗo ni, kono tawa doganta ko moƴƴere. Ɗum noon tinnoɗen heen, on tinnima heen, kono haa jooni hirde ko fuɗɗi. Bisimilla mooɗon. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاتحة مع السلامة. O wi, "Seydina, min ngari no min ngowno waɗde hitaande nde fof. Mawluud amin yonti. So yonti, ko onon min ngardinta heen caggal Allah e Nelaaɗo mum. Ɗum noon, ga min potno ardorde. Programme goɗɗo no wonno Guédiawaye, ɓeen ngadi addude oto mumen, min ngadoroyi toon, min cakkitori ga. Ko adii ko fof, minen njaafno ɗoon tawa." Kanko Seri Abe, Seri Mouhamadou Habib, o wi dental ngal fof, ngarɗo ɗe mbo araani fof, yo Allah humtu haajuuji. Ngarɗo ɗe mbo araani fof, yo Allah sellin ñabbuuli. Ngarɗo ɗe mbo araani fof, yo Allah addu kawral e ɓesnguure maɓɓe. Horma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓee ɗo, oɗo ɗi anndi nokku o. Seri Mouhamadou Habib oɗo, ɗi anndi nokku o, nokku o ɗi anndi mo. Wonaa ɗo waɗi goo o mbon ara ɗo. Ɗum noon, en mbaawataa juutnude konngol tan, en mbiyan mo bisimilla, kanko woodi nokku o, kanko woodi dental ngal, kanko woodi konngol ngol. Hade min tottude mo micro o, minen calmina dental ngal fof. Hajja Kardiata Demba Wat, minen mbiya ma, so ñiiwa yiyaama yo teeno e leɗɗe defire, artitat kecce ga cuuɗi. Kardiata Demba Wat, so o noddi dental, aduna o fof nooto. Ɗum noon, aan e Golfunaaɓe, e denndaangal juulɓe, parce que min kaanata tan ɗo Golfu, parce que wonaa ɗo Golfu ɗan kaaɗɗa. So min njettii Golfu tan, min njettaali juulɓe ɓe, min mankini golle maaɗa ɗe. Ɗum noon, aan e Golfu maaɓe, e denndaangal juulɓe, min njettiima. Yo en mbattini mo wuuri, eɗen ɓeydi en ngustaaki, ene kala juulɓe. Ɗum noon kadi min mbaawata haalde, min ngara ɗo Golfu, min njottanaaki Hajja Binta Jalage, yo Allah yurme e afo mo. Ko ɓesngu makko won ɗo. Ay. Kanko e nguurndam makko, Hajja Binta Jalage. O immi balde, mboɗo yiɗi e nguurndam am, Seydina yettoɗo galle amen ɗo. Mbimbo, est-ce que so Allah jaɓi, ma en daro heen? Dariɗen heen noon haa Allah walli en. Abdoul Moutalib Tijani, yo Allah juutnu ngu, yo Allah yurme yaafo mo, kanko e denndaangal maɓɓe juulɓe. Min ngardi ɗoon ñanden. Binta Jalage, denndaangal dental juulɓe, ɓe mbeltii haa Binta Jalage wii, "Hannde mi weltiima haa wayino so mayde am nde ko hannde yoni ni." O weltiima haa o wii sago makko tan yo laylal makko no timmu hannde, tawde Serif ari yeeso makko. Ɗum noon wayi noon, nde Serif ari, du'aniimo kanko Binta Jalage, min koori. Nde o sanki rutti e joomiigu, Serif Aydara ari, du'a makko jaabaama. Ɗum ɗo noon, min njiɗaano juutnude konngol tan, ko yettinde yamiroore, heddaare e yamiroore, ko ɗum tagi min kaala. Wassalam. Nee na ginnaaw bu mu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi mooy Seydina Muhammad, ngi jël baatu nuyoo bu sell bi ñu ko boole, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nee na ginnaaw bu mu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nuyoom nag mu koy jiital kilifaam, sangam, di waajuram, di Alxalifa Cherif Alioune Aïdara At-Tijani. Nee na moom mooy xalifa Cheikhu Tidiane fii ci Afrique sowu jant. Nee na mu ngi koy ñaanal yan gii nga xam ne moom la ko maamam yan, yal na ko Yàlla kattanal, yal na ko Yàlla dëgëral. Nee na mu ngi ñuy jaale Seydina Seydi Abdou Moutalib At-Tijani. Nee na fi mu nekk, ci nga xam ne mu ngi ak maamam ak yonent bi ak maamam Cheikhu Tidiane ci aljana ya gën a kawe, ci juróom-ñaari buntu aljana yi. Yal na fa fekk turam, insha Allahu Rabbi. Seydina Cheikh teewee ko Aljanay Firdawsi. Mu jox ko maamam sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ginnaaw loolu mu ngi nuyu mbooloo mu fi teew yëpp, di rafetlu seen taxawaay. Nee na fii lañ waroon a jiitu. Waaye nag am na délégation bu ñëwoon ci Seydina, Seydina may ko, jox ko ndigal mu dem foofu, moo tax mu jiitu foofu. Loolu moo tax ñu jiitu foofu. Waaye nag nee na yëpp benn la ci moom. Nee na muy ñaan Boroom bi. Gàmmu gi nga xam ne ay mbooloo dajee nañ fi ñu koy def. Yàlla nañ ko fekkee ay at. Nee na ñu fi teew ak lu mu mënti doon, yàlla na Yàlla faj seen aajo. Nee na ñi nga xamante ni ñoo nekk ci buntu tukki, yàlla na ko Yàlla yombalal. Nee na ñi nga xam ne ñoo nekk ci tawat, yàlla na Yàlla saafara. Nee na ñi nga xamante ni ñoo nekk ci xat-xat, yàlla na leen Yàlla teggil seen xat-xat, yaatal leen ko, incha Allah. Chérif nee na jërë ngeen jëf, kontaan na lool. Ñu tàllal loxo yi, ñu ñaan, ñu ñëpp ñu wax amiin. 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 Amiin ya rabbal alamin. فقد سيدي على خير من آدم ولا عليك صلاة الله ما جاء طالب إليك رسول الله. وكان نبيا بالنبوة عالما، عالما سبحانه بين الماء والطين. والحمد لله على كل شيء. الحمد لله قبل كل حال، والحمد لله بعد كل حال، والحمد لله على كل حال. الذي كون الكون، وكل ما وجد هو الذي يوجد بهذه الأشياء. ثم الصلاة والسلام على المبشر رحمة للعالمين. إذا نزلت الحق بغير الحق فقد اهتديت على منهج الحق، وما وراء الحق إلا الضلال. فحقق حق الحق، والحق حقه، ولا حق يحق كحقه. صاحب الحق، ناصر الحق، طلعة الحق، عين الحق، حقق الحق، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أحر عليه للنبوة خاتم من الله مشهود يلوه ويشهد. وضم الإله اسم النبي واسمه إذ كان المؤذن في الخمس أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah ko juulde e Sayyidina Muhammad, annabi mo ngannduɗaa kala ko woodaa, kala ko dañiraa, dañiraa ko sabu Sayyidina Muhammad. Denndaangal ko Allah tagno, Allah ɓuri teddinde ko bani Aadama. Sabu hollum? Sabu Sayyidina Muhammad. Joomiraaɗo wi, "ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Sabu hollum? Sabu Sayyidina Muhammad. E nder bani Aadama en ɓuri teddude ko Aarabeeɓe. Sabu hollum? Sabu Sayyidina Muhammad. E nder Aarabeeɓe haɓe njogii hinnde wootere ene wiyee Quraysh. Nden hinnde ɓuri teddude. Holko nde ɓuriri? Sabu Sayyidina Muhammad. Nde ɗon hinnde haɓe njogii suudu wooturu ene wiyee Bani Haasim. Ndun ɓuri teddude. Sabu hollum? Sabu Sayyidina Muhammad. Ndun suudu kayru fof suudu rendi Sayyidina Muhammad ɓuri teddude. Annabi sallallahu alaihi wasallam haali ɗum e hadis, "إن الله اصطفى ولد كنانة من بني إسماعيل Wastafa Quraysin min bani Ismaila. Wastafa bani Hasim min Quraysin. Wastafani min bani Hasim. Fa ana khiyarun, fa ana khiyarun, fa ana khiyarun. Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Seydi El Hadji Malick haali ɗum, o wi, "Fal urbu khayru unasin, summa khayruhum Qurayshuhum, wa huwa fihim khayru khayrihim." Khayru wa huwa fihim khayru khayrihim. Fal urbu khayru unasin, summa khayruhum Qurayshuhum. Wa huwa fihim. Loxo yi si Maodo, loxo yi si Yonent. Fal urbu khayru unasin, summa khayruhum Qurayshuhum. Wa huwa fihim khayru khayrihim. Fal urbu khayru unasin, summa khayruhum Qurayshuhum. Wa huwa fihim khayru. Accu def leen ni, fal urbu khayru unasin, summa khayruhum Qurayshuhum. Wa huwa fihim khayru khayrihim. Fal urbu khayru unasin, summa khayruhum Qurayshuhum. Wa huwa fihim khayru khayrihim. Ɗum tagi annduɓe men, daɗɓe ɓe, heɓɓe ɓe, taccuɓe ɓe, ɓe mbi gooto fof ko tacciri o, tacciri ko sabu yidde mum e Seyyidina Muhammad. Mawlana Cheikhna Alhajji Umar Al Fuutiyu, koɗo subaha joom wuro Tisbar, almaami naange hoore, nodde to woɗɗi, jaabo to ɓadi. O wi denndaangal ko heɓno e aduna, hokki mo ɗum ko yidde Seyyidina Muhammad. Min mbi Cheikh Umar Al Fuutiyu, min paamaani. O wi, "Balagtu bi hubbil Mustafa kulla maqsadi, bihi yanjali ghammi lada kulla marshadi." Cheikh Umar Al Fuutiyu, holko keɓirɗa ɗum? Ala innahu ruhi wa qalbi wa masma'i wa ayni wa zati wa fikri wa majma'i wa huwa sallallahu alayhi wa sallam. من زارها زاركم خير زيارة. Cheikh Amadou Bamba, Bamum Serigne Fallou Mbacké, Bamum Serigne Saliou, o wi o waɗi sacrifié yidde Seyyidina Muhammad, ƴiiƴam makko, e galle makko, e koreeji makko, fof o alaa heen haaju. Min mbi Cheikh Amadou Bamba, ko njiɗɗa? O wi, aan holko njiɗɗa? O wi yidde Seyyidina Muhammad. يا الله بالمصطفى سديد يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سديد، لا إله إلا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله. Min mbi Cheikh Al Khadim, min paamaani. O wi, "Dami wa ahli wa awladi alfida'u lahu, abdan khadiman lahu muzkana li sanada." Cheikh Ibrahima Niass ɓii Khalifa Abdallahi, borom Faydu Tidiane, borom Nigeria, borom Niger. O wi doosɗe nguurndam am ko yidde Seyyidina Muhammad. O wi, "Muhammadun umdati, Muhammadun wazari, wa ana ɗufliyuhu wa ibni musammahu. Muhammadun basharun, kono wa laysa kal bashar." O wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene jogii teew, ene jogii ƴiiƴam, omo resa, omo jibina, omo wayno yimɓe ɓe, o jiidaa yimɓe ɓe ni. Cheikh Ibrahima Niass, holko tagi o jiidaa yimɓe ɓe? O wi sabu kanko, "Wallahu kallamahu, wallahu madihahu, wallahu zikrahu, wallahu madihu fi zikril hakimi." Cheikh Seydi El Hadji Malick, Bamum Serigne Babacar Sy, Bamum Serigne Mansour Mawɗo Sy, Bamum Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick, 40 ans zéro faute. O wi denndaangal ko waɗeteno e aduna, ko janngeteno, Allah hokki kam mi janngi. Mi waɗi zawiyaaji, mi janngini, mi tarbini, kono ɗum fof mi jorta heen e dannda mi yawmal qiyamati. Min mbi Cheikh Seydi El Hadji Malick, ko ɗaminɗa ene dannduma yawmal qiyamati, o yidde Seyyidina Muhammad. Min mbi Cheikh Seydi El Hadji Malick haala mi, o wi, "Wa laysa li amalun alqaka ya amali, ay siwal mahabbati wa ta'zimi wa salami." وليس لي أمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم. وليس لي أمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام. Cheikh Seydi El Hadji Malick, kala mantuɗo Seyyidina Muhammad ene yooɗi, ene feewi, ene ŋarɗi, Kono Cheikh Seydi El Hadji Malick waawaa yejjitinde mo fodde kanko no nanngiri siire Seydina Muhammad. O wi denndaangal ko Allah tagnoo, Allah tagi, adii tagde ko baaba Aadama. Kono baaba Aadama hakkunde waɗeende fittaandu e ruuhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam heɓi kaayit mum, anndi nomaama Annabi. Min mbi Cheikh Seydi El Hadji Malick, min paamaani. Baaba Aadama adii tageede, Seydina Muhammad sakkiti arde. Te Annabi anndi nomaama Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam holto wonno, o wi mboɗo anndi. To wonno to mboɗo anndi ko wonanno toon. O wi wa kana muhtajiban min qablu fi hujubin yusabbihu Allahu fiha ghayra muktazimi. Kullu hijabin aqama al-badru min hujubin fihi li da'ati maulana bila sa'ami, wa kulluha haza tasbihan yahussu bihi, ati bi tartibiha fi husni muntazimi. Karamatun ba'daha fil addi manzilatun, hidayatun wa nubuwatun fala tahimi, wa rif'atun ta'atul maula shafa'atuhu fihi tamami li zat tartibi faktakimi. Min mbi Cheikh Seydi El Hadji Malick, baabiraaɓe Seydina Muhammad, Ba Muslim Babacar Sy wi mboɗo anndi. Min mbi haalan min, o wi bammakko wiyetee Muhammad, kanko Muhammad bammakko wiyetee ko Abdallahi, Abdul Muttalib, Hasim, Abdul Manaf, Qusay, Kilaba, Murrata, Kaab, Luwayyin wa Ghalib wa Fihrin wa Malik, Nadaran, Kinanatin wa Huzaymatin wa Mudrikatin, Ilyasa, Mudarin, Hamra asirrihimi. Adid nizaran man yujawizu adnanan fa takzibuhu qad ja min al alami. Min mbi Cheikh Seydi El Hadji Malick, yummiraaɗo Seydina Muhammad, Ba Muslim Babacar Sy wi mboɗo anndi.